alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV bisimilla moon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moon eɗo subaka alhamisa hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto fof salminama yinde ko noon manama jettoɗe serenɓe men jejjitaka e laawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗon mboro saw kolluɗen caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ndiyam jippotoɗam ɗam wona ndiyam jaam kono kadi ndema ka wadde wona ndema ganduɗa ma addu gartam ma dañ gartam Moussa Nia an hewno wiide ndiyam tellaki kono hanki kam sikki tan wiyata noon ɓaali ɓuuɓi hanki ndiyam namare ko 3h48 minutes hote nde no ɗanaki nde mi ɗanaki min pulaar wi ko jammane jogui joomum ko noon tigui ndiyam ɗam jippima no hannirta ni ɗam tellima en ñaaguima ganduɗa ko yo ɗam won belɗam ganduɗa kadi guesel ɗi ko remete o ganduɗa ko ndemanteri ndi kadi ɓeydo mawnude ya barke salatul fatiha e sen jeey ganduɗa kadi wasa jeyde hay goto alande ndiyam so ummima dow ari yo arde ɓuuɓol wasa wadde des sinistré walla men wasa wadde bonniraɓe ko gueɗe pat noon goto fof taw weltare wona kadi ganduɗa ko ɓeɗo ndiyam ara ɓe mbala ɗanade ɓe mbala darade ene korsa ko hunde ganduɗa kadi ɗuminani quoi wawase en kono en ñaago Allah yo usto no hannirta ni ay sen jeeya noon tigui en calminiɓe kamɓe kala ganduɗa ko suuɓeɓe Pindi TV gam humpito tawteɓe nder ébao leydi kala ɓe ganduɗa no kewɗen wiide walla no ceerno Mamoudou Moussa heewi wiide aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɓen ɓe ganduɗa ɓe meeɗa firtude aadi oɗon hay saaha goto aadi mo ɓe piɓodiri Pindi TV kala subaka yaalude mabɓe roɓindu jeyandeji noon tigui ko ɓuuri tewtude hande ganduɗa ko on kilifa mo ena mar wondude Thiat ena wayno ganduɗa ko natta mabɓe ene ɓuuri hewde nder jaydeji he noon tigui jayde quotidien kañum udditita ɓe mbi ko passeport pour la prison ene wayno kilifa e Simon goni koye mandat de dépôt ene sous mandat de dépôt ene wayno noon fawa dow hoore mabɓe ay sen jeeya ko pour trafic ganduɗa ko migrant faux et usage de faux ene wayno noon kan woni tawte ko hello ɗiɗen ndeɗon jeyne Madiambal Diagne caggal kanna e hello tataɓo ay sen jeeya ɓe garti ganduɗa ko oɗon garmi gara baddoto to Dias sababu noon Dias jaafoɗon sababu noon ko alhaali litige foncier so wiyama litige foncier noon ko duko leyɗele woni sababu nde nguɗon ɓesgu Dias jaggodiri ganduɗa ko ɓeɗon dadiɓe hanki ko garmi gara wonno toon kono kay e gaz lacrymogène kantuɗen Jayde Futurs Médias ɓe mbi ko association de malfaiteurs trafic de migrants Simon l'accident vasculaire cérébral et le mandat de dépôt ko lorsque yañi go woni ko mbaɗi hen yadde natal Simon wodude tigui ganduɗa on kilifa moyana mara ene wayno kamɓe ɓe mbaali jamma moɓe gadano e nder dumbirɗo Aissata Ndiaye caggal kan ɓe gaari haali ganduɗa ko assemblée nationale leydi Sénégal ɓe mbi ko série d'affaires à retentissement assemblée nationale une image en plein trafic ɓe mbi ko oɗon 16e législature mandat qui fait tache le silence intrigant des présidents de l'instruction ha joni ala haal guitugol lefol horma ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui ganduɗa ko ɗiɗon député tomunoji kanen tawi nder hello neebo ndeɗon jayde Aissata Ndiaye e hello tataɓo jayde libération ɓe gaari koye natal le pape de Sopi Bamou Karim Wade ɓe mbi ɗo yara koye duuɓi 49 kono ha joni de maître Abdoulaye Wade ene waɗa ganduɗa ko sport woni coftal balde moƴƴe mawɗo 95 ans 95 ah machallah on ko maître Abdoulaye Wade jayde enquête kolos ɓe mbi ko le mauvais ami ɓe mbi ko ceerno Amadou Diallo on mo ganduɗa ko tigui kañum waɗi sababu ganduɗa ko kilifa fawede junggo ene wayno de ganduɗa ko ɓe mbi ko mauvais ami caggal tigui ganduɗa ko duuɓi mantinɗi kanko tigui omo yaade oɗon kërgue kiriw kono kay omo yaade ganduɗa tigui oɗon kilifa kame Thiat kono de ko on rutti woni jam fanke ko on rutti ganduɗa tigui boomi kilifa nani ɗum tigui nder dumbirdu ɓe mbi ko hitande 2017 kanko oɗon ganduɗa ko ceer ɓurɗo ganduɗa o lollirɗo ceer no tettoɗo inde ceerno Amadou Diallo kañum tigui ganduɗa ko nannanomo walla mbiyen jagganomo ala haali trafic de migrants Sri Lankais ene wayno ko nden tigui o fawno junggo e wiide mabɓe noon on maître El Hadji Diouf Baybus kañum ne jeeyɗo ganduɗa ko huuji kinantoɓe mo ene wayno de ko nden tigui o wonno lebbi ɗiɗi prison ko nden ceer hôpital caggal kan noon ɓe gaari natal e grand maggal mo Touba ɓe mbi ko le tapis à Touba makki déroule le tapis à Touba ene wayno ngal jaɓɓugal jogoro wonde koye oɗo aset mo paaɗen jayde les échos ɓe mbi ko makki brandi la caravage alhaali émission et film ganduɗa kay ko ganduɗa ko yaadani e ko yowite walla mbiyen jaadani e diine men jaadani e aadaji men fina tawa men Macky Sall suuti hen kongi o wi que le président outré par les émissions et films dont les contenus heurtent nos valeurs culturelles et républicaines alhaali oɗon noon woni ko hoore lindi yonnani ɗiɗon mugoji ganduɗa tigui nene nder caktirde men walla mbiyen nene nder ayaw Gabriel leydi Sénégal ɗum noon o yonnani o waɗi ndigui ganduɗa
ko o wasiyade ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui baɗoɓe ɗen golle nde kannata ɗum noon tigui kanen tawi nder Hello Nebo nde ɗon jeyne ganduɗa tigui ko Vox les Échos caggal kan tigui Aissata Ndiaye ɓe garti ha joni hakkude kilifa e oɗon mo ganduɗa ko Ceerno Amadou Diallo wondude Simon kamɓe kala aɓe tawi nder dumbirɗoɗo saaha ɓe mbi ko le juge prétexte le trouble à l'ordre public ene wayno maître Ciré Clédor Ly o wi ko inculpation Simon et bidon. Ils veulent muscler wala museler toute une association Aissata Ndiaye e wiide maître Ciré Clédor jaggugol Simon ko fof de ko yidde ganda ko gaynude doole walla mben ustude doole gomo yana mar e ɗeɗon pelle ganda ko haɓantoje foddeje e bani adama en jayni le soleil Le Soleil oɗo subaka ari koye natal hoore lindi Macky Sall Aissata Ndiaye yidde makko ganduɗa ko ɗeɗon cafride walla min établissement de santé leydi Sénégal mbayle mbatte tumaji goɗɗi ɗum nde woni yidde makko kono kay warti ha joni ganduɗa koye golle sukaɓe kono kay ha joni oɗon deuxiéme sphère ministériel mo Diam Ñaajo e oɗon pare mum Habib Thiam Vox Populi arti koye ganduɗa ko ɗiɗon sumgoji local hitande 2022 poɗɗi yuɓɓinede ene wayno ɓe garti ko holno ɗi jogori yuɓɓinirede holno jogori wade holno oɗon ñalawma 23 janvier 2022 on dimanche jogori latade kanen tawi nder Hello Nebo Hello Diebo ndeɗon jeyde caggal kan ɓe gari koye natal on maire mo Jummo Cheikh Oumar Anne cuɗɗo konguel haali in coalition ngaji lundiɗe leydi Sénégal Las ene tawi hen natal Khalifa Ababacar Sall ɓe mbi ko Khalifa Sall dans un dilemme cornélien ene wayno noon ha joni omone e jiiɓoro sababu noon ko bataille gam kay ƴamgol mairie mo Dakar hakkude makko e oɗon soham warde ni ene wayno e oɗon gorko mo ganduɗa kay koyem ardi mairie ndi Mermoz Sacré-Cœur hono Barthélémy Diaz ɓe mbi ko oɗon mo ganduɗa ko Khalifa Sall ine tigui jiiɓor no fewi ene ya inti anninde inti anninde omone inti anninde ɗum ne tawi Hello Diegomo ndeɗon jayne caggal ɗum noon ko on no ganduɗa kay ko entraîneur goto baɗɗo rastaji e nder Route d'Afrique walla mbiyen baɗɗo rastaji e nder winderde kala a faami holon on wi ko yo ɓeyden duuɓi ɗiɗi duuɓi ɗiɗi libération ari koye oɗon scandale Aissata Ndiaye mafia walla mbiyen ganduɗa tigui ɗum ko juuj jacca ganduɗa ko baɗɗo e nder oɗon boñ biteɗo banque islamique du Sénégal ene wayno noon ganduɗa ko ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui ardiɓe ɓeɗon banque ñamanno koppareji ɓeɗon clientneɓe oɗon wiyete ko Babacar Cheikh chargé des opérations de la BIS mo Saint-Louis ganduɗa tigui ene wayno ko kanko section de recherche fayma jungo ko wona ɗum koye goɗɗo biteɗo Bounama Sengo responsable des opérations de l'agence de la BIS tawte ɗo VDN ene wayno oɗon gorko ko dogi oɗo saaha kono dogde sen dandanno lella mayra ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui neɗɗo ƴetta koppareji mum fawi ɗum e juuɗe mabɓe kono kay arda resdudeɓe oɗon banque kono kamɓe ñama ɗum kono wona ɗum koko Aissata Ndiaye hay oɗon vigile manda gardo mo gondanɗa tigui ko gardo oɗon banque ene jeeya oɗon deal ɗum woni ko tawte nder ndeɗo ñande caggal kan ɓe gaari e ganduɗa koye ɗiɗon 51 hectare toto Dias mo ganduɗa tigui société goɗɗo biteɗo German West Africa e mo ganduɗa ko apisque trempé dans la prédation foncière ƴetti leyɗele janande alay sago jam dolagu ñama leyɗele janane walla men keftude wala sago stade natal Neymar Junior e on moyo jooɗo moɓe pettirangue kanko e Léo Messi le 230 du Paris Saint-Germain kono de Paris heɓani fartangue fiide club brut ɓe mbaddi ko ɗekki ndigue ɓe mbaɗi ko ɗekki mbiyen gotel ɗum ngal pottel ko hanki tigui wonno caggal kan Paris Saint-Germain ene wayno ɓe mbi ko ganduɗa ko Mohamed Salah e Liverpool kañumen tigui keeɓi fartangue hebde ganduɗa ko o polgo e kikidanke o tigui kono kay hay Real Madrid ko noon hayya ganduɗa ko o mo ganduɗa Riyad Mahrez e ɓen les citizens keeɓi tigui polgo e kikidanke o ɗum foof ko LDC Ligue des Champions tigui kikidanke o wonno caggal kan ɓe gaari e ganduɗa tigui ɗum ko wiyete Europa League première journée ɓe mbi ko phase de poule ko kikiɗani ɗo tigui Aissata Ndiaye Leicester Napoli sok anglo italien so jodi ene wayno e alhaali on mo ganduɗa ko gardien ɓiɗɗo leydi Sénégal najo e heeɓi hanki ganduɗa ko trophée mum wiyete ko Edouard Mendy le meilleur gardien de l'UEFA Aissata Ndiaye ɗum woni ko tawete kele gaddani jani leydi Sénégal oɗo suba machallah ɗum noon Baba Moussa paten tan koye eɓɓore wonde caggal nde ganduɗa en uddi ko ɓurno tentude jayndeli ɗi garani tan e ɗum ko ganduɗa kañum woni gueɗe rendo meɗen gueɗe rendo noon jewtiden e ko ganduɗa kañum woni cehilagal walla mbiyen beele cehilagal ine woodi ha joni sen tuñima e jayde enquête kañum kam wi ko le mauvais ami woni sehil bonɗo walla sehil mo moƴƴani sehil mo wona sehil ɗum ɗon noon ɓe kaldata toon koye ceerno Amadou Diallo woni Thier mo ganduɗa ete ko kañum waɗi filmé sehilaɓe muɗum walla ɓe nanguiri sehilaɓe walla nanguirɓe mo sehil
ha saabi yettiɗo hannde kamɓe fof aɓenayi dumbirɗu kanko ceerne amone dumbirɗu kanko ne oɗo saaha hayso tawi ni ko nanga ko e banggal vidéo wona gotum ɗum noon Moussa Nia woni ko ganduɗa hamnima saabu so yeehi ha neɗɗo natti andude mo haaldata sekereje mum walla mo waddata sekereje ganda aduna o ruttima caggal aduna o changani ko yimɓe mbayli aduna o musani ko ɓerɗe ɗe ɓawli ay sat Ndiaye mi haalanma gueɗel gotel quoi te ko wattira guil no fewi ko ɓaɗi ɗom tan wawi fiidema goɗɗuɗoma wawa fiidema ɗum tagui yimɓe mbiya laaɓi hirsohima ki ko bande welna ɗum bande o noon firtani mo ndinduɗa ƴiƴam bande o firti ɓaɗiɗoma ɗon aɓe ganduɗa ko ɓe juuma ɓe sikka bande tan koye leñol ma mais bande ne wawi wonde ɓaɗiɗoma bande ne wawi wonde on mo ƴettuɗa mbaɗɗa ɗum e nder gurdam ma yeeruji ɓenniɗo hakkude Blaise Compaoré e ganduɗa kay oɗon Thomas Sankara yeeruji kewɗi ɓenniɗo kono ha joni ganduɗa ko yimɓe mbattani haqqillaji nde won noon alandi ɓe mbi ko moƴƴere yoɓama bonande ala wona moƴƴere yoɓama bonande Aïssata Ndiaye ko bonɗo woni ko ala mo yooɓi moƴƴe o jogui ko moƴƴere mum le bon homme avec ses bons actes le mauvais avec ses mauvais actes sa jamlimo moƴƴere femme wona moƴƴere nde keɓata par ce que kanko ala sona bonande wadde femme ko bonande o ruttira e ma hol ñamoɓe fawre en jiiɗi fawru yo sum holɓe ganduɗa aɗa ñalla aɗa hiira waɗani ɗumen teddugal kono kañumen so jooɗima caggal ma no ƴakkirtuma ni ganduɗa ko rawa no ƴakkirta toon tewu alay saago noon yimɓe mbatta haqqillaji nde won noon neɗɗo moƴƴo a wawa hay sa yiiɗi ganduɗa ko ɓernde bonde faade yimɓe walla yoftade ɓeɗon ɓe ganduɗa aɗa andi carrément ɓeɗo ko bonande ɓe jiiɗanma a wawata yoftade ɓe par ce que Allah arjiginanima ndeɗon ɓerde des fois jagguirɗa ka faible des fois jagguirɗa ka tappet des fois jagguirɗa naïveté ala ɗum noon fof wonani alan ko woni haalaka woni haalaka ko Allah waɗi moɗon neɗɗo moƴƴo te a continue wadde souffrir ɓe jiiɗa ɗo ɓe foof ene mbaɗa souffrir walla ɓe jiiɗa ɗo ɓe ngala jawdi feccere mabɓe wona ɓe ngala jawdi kala ko are ñamogo haade mum hirde tawɓe ɓe ɓennini wiya karen ko bonande ɓe haalis walla wona gueɗe mbaɗ noon ɓe jiita ganduɗa ko neɗɗo ne hooli ɓe mbasa holtin ɗum neɗɗo ganduɗa ko fawra sakkara jungo mabɓe yeeso mabɓe ɓe mbasa hokku ɗum ɗum noon fof ko teddugal ɗum noon fof ɓerde lamde walla mbiyen jomon ɓerde lamden ɓe ɓen goni janfreɓe ɓen goni sohreɓe ɓen goni fiireɓe ɓen goni ganduɗa wiiteɓe biyoji bonde ɓe wadde mbiyen ɓernde ko mbiya ɓernde ko gañi jomum kono ɓernde toñata innama ade Aïssata Ndiaye Moussa Nia ko ɗum addata ni neɗɗo waylade walla waylude jikku muɗum e saaha wiye ko moƴƴo wonno walla ko dokkanno joni o natti rokkude ƴeew ko rokkanno ko walla ko tottanno ko holko en retour kanko holko gañi hen ɗum ɗon ene heewi hen saabu hande yimɓe yaaduɓe duuɓi nogas walla andodirɓe duuɓi nogas ɓenne mbawi wiyede ko cehilagal darino ɗon walla cehilagal ɓe cikkuno kamɓe koye mabɓe saabu mo wona sehil kam Moussa Nia wona sehil ɗum noon koye ɗon ɗon ɓe mbima jaafoɗa ɗon ɓe mbi ko nul n'est méchant volontairement hay goto finan tan boni c'est la nature qui détruit l'homme quoi non tigui Moussa Nia kaydi konngodi guddeten roɓindu jayndeli meɗen rokkude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi baniman debbo Aïssata Ndiaye banam gorko Moussa Nia heɗonon e banggal caméra o ko Samba Diop mo ala yettode o oto farno noon on jarama